weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique takusan yoni to wawde to wendu bosoyaɓe to hammadi hunare to ndendori to seno palela to Sinthiou Bambambi to Taïba to Kanela to Añemeje to Kobbillo to Dabiya ko on takusan juula ha e nder galle ceerno Bokara Alpha Ba to hoore fonde ko taari ɗum kala ene jeeya e gardiɗi kabaruji men to leydi Mauritanie parquet général mo Nouakchott ɓe kolliri tigui wonde compte bancaire kesso udditama dendagal koppereje e ngaluji ɗi Mohamed Ould Abdoul Aziz gonnoɗo hoorejo leydi ndi ɗi dirtinno ko heɓta hen kala koye on boña moftete koto leydi Sénégal Macky Sall hoorejo leydi ndi o rokki yamirore faade jagorɗo makko kalfinaɗo ko fate jangde wondude ministre kalfinaɗo ko fate famille nde wawata kay jokkodirde e ɓen jangguinoɓe Qur'ana tawateɓe nder addude Qur'ana e daraji nder leydi he toppito tigui ko fati alhaali mabɓe to leydi Gambie ma en ketto musidɗo men sehil men Kodda Nene Abouba to leydi Mali Iyaka Akkani ko mawɗo catala bitengal groupe soutien de l'islam e o musulman o holliri tigui wonde so tawi kaya leydi Mali ne jokkodirde kay e gollodade leydi France suɓade kay koninkoɓe leydi France ɓe hinde barkane tawe nder leydi he ɓe dartinta janguji mabɓe to leydi Guinée Conakry ñalawma hanki o goto fodde sappo e jeegom sagata wasi fittade mum e seppoji hollirde mette mabɓe eko fuɗɗi yaltude e résultat ji sunguji hoorejo leydi to leydi Nigéria tonne ko seppoji gulɗi jaw mbanno toon talata e cenki o sappo e ɗiɗo neɗɗo wasi hen fittade mum to Côte d'Ivoire balle ɗiɗi hande ko wiyete jaam ala juma juulaka e nder wuuro wiyetego Dabou fodde yimɓe jeeɗiɗo mbasi pittali mumen e seppoji kabaruji men joolam jaɓiri so waktu o rokkima jadowlaji tentuɗi Amérique to leydi Liban to Taïwan ha to Vatican bisimilla mone ketki hotodirte joni jañoɗen الشيطان الرجيم وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون batake jam gondaɗo Huleya Ka ko banum debbo duttiɗo o to Modi Bula Habsatou Ka banum debbo duttiɗo o tawateɗo to leydi France Dieynaba Ka ko banum debbo duttiɗo o tawateɗo to Guddude Samba Ka ko mawnuma duttiɗo tawateɗo to dowlaci tentuɗi Amérique Mariam Ka ko banum debbo duttiɗo tawateɗo to Kawela Mariam Diallo ko joom suudu duttiɗo tawateɗo to Modi Bula Moussa Diallo to Ponte Noir ko kañuma yettiniɗo wulango eɓe ndenta kamɓe kala eɓe ngullo dendagal bandiraɓe e sehilaɓe hoddiɓe kala jaltugol aduna miñiɓe biyetenoɗo Saydou Hamidou Ka noon ko ñande nogasa yarkoma gonɗen ndu o yaltino aduna to Wourossogui o yaltiri aduna noon ko duuɓi 40 e siftina bandiraɓe noon yettiniɗo wulango ngo ko Moussa Diallo tawateɗo to Ponte Noir e to leydi Congo eɗen mbiya tan dow inde ceerno Habou Diallo hoorejo heblo sukaɓe Afrique en nulli duwawuji faade ɓesgu makko e galle o kala ne mbiya yo Allah yurmomo yafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina. ɓatake tintinde e ɓatake siftinde ummorade e maître Adama Baldé ko gendiyanke ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa maître Adama Baldé ko spécialiste médecine traditionnelle joguiɗo seedantagal mum ha timmi baɗaɗore koni e nder windere kala maître Adama Baldé ko piro koyɗi bawɗo ƴewgal moƴƴuɗo longal maître Adama Baldé ko jawɗo firtude e bonnude dendagal liggeyaji bonɗi dabaruji e dendagal korte ɗe neɗɗo wedla maître Adama Baldé ene andina yimɓe tan yo gandu neɗɗo kala to mbawɗa wonde aɗa wawi wonde Chine gonɗo Sénégal ñawduma
aɗa wawi wonde Amérique gonɗo jowol golloma maître Adama Baldé ne andina dendagal kiliyaneɓe makko wonde kay so tawi a yiiɗi tigui safrude neɗɗo walla so tawi a yiiɗi ñawdude neɗɗo on neɗɗo kay keɓata tan ko inde muɗum e inde jinnaɓe muɗum ma jomum heɓa haaju mum hano hannirta ni maître Adama Baldé caggal nde waɗi tour du monde e oɗo saaha joni arti omo tawe nder Dakar lamorgo leydi Sénégal cité de l'Aljam kala noon baɗɗo ɗiɗo numéro uji ma heɓe hen ko ɓuuri labde e labtude mbatta ko 33 877 00 34 walla mbaɗa 33 877 00 35 walla mbaɗa 77 454 27 09 walla mbaɗa 77 351 77 23 ɗiɗo numéro uji ɗi sakketa ko numéro uji makko portable ko numéro uji makko WhatsApp maître Adama Baldé ene wiya dendagal ɗanniyankoɓe joguiɓe kayitaji caɗele kayitaji e dendagal ɗanniyankoɓe ronkuɓe yo arsigaji mumen uddito ronkuɓe hebde haalisaji walla heɓoɓe haalisaji ene donki jencinde ɗin haalisaji ene donki andude holto ɗin haalisaji natata yo mbaɗ feere jokkodira e makko joni joni haaju mon humto hano hannirta ni maître Adama Baldé mbadden danɗo faade makko kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone alkamisa nogas e ɗiɗi lewru yarkoma hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas kabaruji mon e ɗemgal pular ɗo e haalirde he ko musidɗo mon almudo mon haali Abouba to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abouba kabaruji men weltare TV hono no mbiruɗen gardidi kabaruji ɗi koto leydi Mauritanie puɗorɗen parquet général mo Nouakchott ɓe udditi compte bancaire koye o nder on compte noon dendagal koppereje leydi ndi Mouhamed Wul Abdoul Aziz gonnoɗo hoore jowo leydi ɗiɗi o dirtinno e dendagal kadi e dendagal ɗin noon kala hen kay oɗo saaha joni e ngaluji ɗi o dirtinno kala hen ko heɓta e ɗin koppereje kay wawata wanjoyede koye nder oɗon boña on boñ noon caggal kay nde police halfinaɓe ko fati e losgoji ɓe kolliri tigui yoga e jeeyiji makko yoga e guilay compte banque uji makko ha e société ji makko wondude e galleji makko e gueɗe kewɗe e appartement ji makko ɗi o jiino kala e ko ɓuuri hen hewde oɗo saaha joni puɗɗima andede ko ɗum saabi noon e oɗo saaha ɓe mbawi uddite on compte bancaire ɓe mbaɗi eran kadi faade dendagal yimɓe guila e luuɓe galleji makko ha e villa appartement ji makko ha e jeehe makko e butikaji makko kala luuɗo e ɗin nokkuji kala kay ko ɗin kala hen nde lewru maayi ɓen yo mbaw wanjoyde loisuji ɗi e nder oɗon compte bancaire ɓe kolliri kadi e oɗo saaha joni ɓe kolliri kadi e oɗo saaha joni dendagal compte laamu ngu waɗino erango faade dendagal compte hade boñuji leydi ndi kala yoga e compte banque uji taw ko compte uji makko ko Mouhamed Wul Abdoul Aziz e wonnoɓe jagorɗe makko e yimɓe ɓattiɓe mo yimɓe famille makko e ɓattiɓe mo e joom ngaluji taw ko jofaɓe fiɗendu e ɗiɗon losgoji te mbawata kay nde laamu ngu de ardiɓe ɗin boñuji mbattata hakkillaji men no fewi e dendagal mouvement ji kamɓe joom ngaluji ɗiɓe mbawata waɗa mouvement ji mabɓe e oɗo saaha joni noon ko oɗon compte bancaire ɓe mbawi uddide beele dendagal ko fuɗɗi teftede walla ko tefta kala ene wawa wanjoyede nder on compte bancaire ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen laamu halfinaɓe région ɓe tagan ɓe kolliri tigui alarba hanki o cumo jusgo waɗi tigui e nder bureau ji taw ko direction régionale de la santé mo tigui zigza matériel kewɗo noon mo tagan e nder wuuro tigui zigza matériel kewɗo noon hollirama tigui sumi hen Mouhtar Wul hendi ko gouverneur région o yettima ha e nokku o to cumo ngu waɗi ɗo o holliri tigui wonde ko ɓoyani taw cumo ngu wawi tigui maîtrisede wawi ñippede o holliri kadi hay neɗɗo goto mayani hen hay neɗɗo goto kadi gañaki hen kono matériel kewɗo kam sumi hen pour yeedo encre uji gaɗaɗ ɗi noon kolliri tigui wonde yoga kay kolliri tigui cumo ngu saabi ɗum ko yimɓe ɗiɗo gollotonoɓe hôpital tawateɗo taw waɗɗani ɗon ko ɓen tigui duppanno ko wiyete déchet ji e saaha duppanno déchet ɗi hollirama tigui ko hen peete petti natoyi e nder noon taw ko direction régionale de la santé ko ɗum saabi cumo ngu e oɗo saaha joni noon losgoji nan
uddite hen tigzigza na suudu direction régional mo tigzigza o noon waɗɗani hôpital waɗɗani hôpital wuro ngo hollirama tigui saaha cuɓu ngu dendagal ɓe cellani tawateɓe nder on hôpital mbaɗanoma évacué gam yidde dandede hollirama noon hay goto mayani hen hay goto kadi wasani hen fittande mum ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jagorɗo kalfinaɗo cellal aade e gollediɓe mum ɓe kolliri alarba hanki o yimɓe temedde ɗiɗi e capanɗe jeegomo e jeeɗiɗo tumanoɓe ko fiɗaɓe covid 19 mbawi holkisede e nder holkiso he noon ko nayo e mabɓe tan tawa ko fiɗaɓe tubarkewol ko neɗɗo goto Nouadhibou ko neɗɗo goto Nouakchott ko yimɓe ɗiɗo woni to Arafat e to wiyete Riyad ɓe kolliri kadi e nder ɓe cellano ɓe hen nayo kepti cellal mumen paati galleji mumen leydi Mauritanie noon togui ko rafi wonati leydi ndi faade oɗo saaha joni ɓe jaara ujunnaji jeeɗiɗi e temedde jeegom e capantato yimɓe jeetato fiɗaɓe hen ujunnaji jeeɗiɗi e temedere capanɗe jeegom e tato kepti cellal mumen temedere capanɗe jeegom e yimɓe tato kawri hen e ladial ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar so ɗum wima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗen be kunta ko chauffeur khalifa général kesso taw ko mo Medina Baye ko escroc noon kanko noon hollirama tigui o escroquerie o ñamini fodde kene qime ha temedere sappo e 1 million francs CFA Amérique najo goto taw kadi lesli mum ko Sénégal woni américain d'origine sénégalaise o teɓama noon kanko e complice makko woni tigui mo funtidnoma oɗon américain taw kadi ko ceernajo gollotoɗo tawateɗo jeeyaɗo to nokku to witte Ndoyen e oɗo saaha joni noon kamɓe ɗiɗo kala ɓe tawi nimburu ɓe ñamini Amérique najo o noon ko ɓe ñamini ko Amérique ajo ɓe puɓɓe amérimo noon ko guila 2020 janvier 2020 woni daroɗo e hitade ko guila nen ɓe puɗɗi tigui ñamantemo ɓe puɗɗi kamɓe noon ɓe puntunomo ɓe mbi tigui koɓe mbawi safrude on Amérique najo taw kadi ko gonduɗo e nene mum mo sellani ɓe kolli tigui ɓe mbawi safrude e yummere ɗo ha sella to taw ko banggue ceernagal hollirama noon koɓe namdi tan kanko Amérique najo yo yaltina ko fate sarakuji ne qime ha temedere million taw ko franc CFA e oɗo saaha joni noon hollirama dendagal koppereji foof noon koɓe ñaame makko ko temedere e sappo e 1 million woni 311 million haydara noon ala ko on yiito fate banggue cellal nene mum koye gan sanga noon wawi tigui wullitiyade ɓe to banggue police taw kadi ko police wiyeteɓe SR woni section de recherche ko ɓen tigui jaji ɓen tigui kalfinano losgoji ɗi ɓe mbawi noon teɓa ɗiɗo ɓe mbaɗi noɓe perquisitionné kadi nde ɓe mbaɗa perquisitionné nde ceernajo o tawama galle muɗum temedere million woni 100 million francs CFA nde ɓe mbaɗi perquisitionné galle o noon biyeteɗo be kunta taw ko chauffeur khalifa général mo Medina Baye e wiide jayde las ɓe tawi tawde toon kadi drogue jonɗo no fewi ɓe tawi toon kadi koppereje kewɗe taw ko koppereje de faux biyeji kewɗi ɓe tawi toon kanko hollirama noon o drogue o noon holliri tigui addanimo wona mo hutoro drogue addanimo wadde toon drogue o ko ɗum tigui o safrotto saabu ko asmétique hollirama noon ko fate blanchissement halis kanko noon biyeteɗo be kunta e gueɗe kamtore nde mbaɗini ɗo waɗi o wawi hebde hen kay haw soodi hen verlaji nayyi ɗi hinde kat tawa e nder majji hen goto ko Range Rover dernier cric walla mbiyana dernier modèle ɗum tawama e juuɗe makko hollirama kadi kanko be kunta o noon hollirama kadi e nder ɗen koppereje wawino ƴettude hen debbo ɗiɗo woni lembel e wiide kay nde ɗon jayde witende las ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar so leydi Sénégal ha joni Abdoulaye Diouf Sarr ko jagoɗo kalfinaɗo ko fate celal adi kanko e golledi makko ɓe kollori tigui alkamisa hande o wonde nder waktuji 29 sakke ɗi ko temedde jeetati e capanɗe jeenayo e jeenayo neɗɗo tumanoɓe ko fiɗaɓe covid 19 ko ɓeena kolkisa e nder holkiso hen 29 e mabɓe tawama e jeeti ko fiɗaɓe so ɓitama so banggue pourcentage ene holliri tigui e nder temedere kala ɗiɗo piccal capanɗe jeegom e jeeɗiɗo ko fiɗaɓe hen sappo e ɗiɗo kadi ko contact suivi jeeɗiɗo ko ka importé woni ittuɓe caggal leydi 5 ko heddiɓe ɓe noon ko ka communautaire woni raɓaɓe tawa kadi ganda to daɓaɗe en ka communautaire noon Plateau Dakar Plateau wondude e Fann Bel-Air wondude e Touba e to wiyete Yoff e to wiyete Zac Mbao mone mabɓe kala heeɓi enka e nder ɓe cellani ɓe kadi ɓe kolliri capanɗe joyyi e goho testama négative woni tigui kebti calal mumen hano hannirta ni paati galleji mumen hay neɗɗo goto noon ala mo rafi o yooɓi fittano mum e ñalawma hande o leydi Sénégal noon togui ko rafi o naati leydi ɗi faade oɗo saaha joni ɓe jettima sappo e joyyi ujunere e temedde joyyi e yimɓe jeetato fiɗaɓe hen sappo e nayyi ujunere e nogas e jeegomo caframa ha mbiwen kebti kilal men paati galleji men temedere e nogas e goho kawri hen e ladial e oɗo saaha joni noon ko ujunere temedere capanɗe jeegomo neɗɗo mo sellani heddi e juuɗe safroɓe
ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen to no mbiruɗen gardidi kabruji men sernaɓe jangguinoɓe duuɗe qur'ana e daraji e ndera leydi Sénégal ceerani e kala saaha wadde erago faade hoorejo leydi ndi nde wawata kay yurnitade gurdemeje mabɓe e gurnegueje almuɓe ko fati kadi e jangde nde yidde andideɓe kadi wonde kay hay guicce koyima hay guicce o kay wonde koye liɗɗi jiyam ɗum noon ko fate jangde to haalama wona jangde arab tan walla jangde tubankore jangde qur'ana nde ko hen jeeya Macky Sall nani erago mabɓe kay saabu e nder jonde jagorɗe ɓe joɗino hanki nde kanko Macky Sall hoorejo leydi ndi o rokki yamirore faade jagorɗo makko kalfinaɗo ko fate jangde wondude ministre kalfinaɗo ko fate la famille nde ɓe mbawata kay fuɗɗade jonde yewtidde fewjidde ɓen jangguinoɓe daraji woni duuɗe qur'ana tawteɗe nder leydi Sénégal wawde ƴettude peeje kay haaɓe mbawa yitade hen koye mabɓe hano hannirta ni beele kadi jangde nde ene wawa yitade hen hoore mum nde rewne lawol hano hannirta ni ha joni ko leydi Sénégal puɗɗi keɗoɗen ma jaaha to Diourbel e nder wuuro witego Kër Ibra Yacine waɗɗani sara Diourbel ko almuɓe ɗiɗo tokosɓe ko kañumen kaɓi toon ɓe kaɓi to noon ɓe mbawino habde haaɓe ceerda caggal ɗum noon hen goto ndeke ko ɓernuɗo wawi tigui ɗaccude ha keddiɗo e jiito ƴetti laaɓi o gundimo woni tigui o bettimo o roofimo laaɓi ko hen almudel keddigue ngel wasi fittade mum e oɗo saaha joni noon gendarme aɓe nana udditi hen losgoji mum ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar to lisen ummima to leydi Sénégal koto leydi Gambie paɗena to leydi Gambie ma jabbo musidɗo men seydi men Koddo Nene Abouba assalamu aleykum. eyyi ko noon tigui ya garta hakkude Bara e Banjul ena wayno tan de oɗo waktu ma darto ko wiyete feeri o woni laana ndiyam ka ena wayno noon ɗum ɗon fuɗɗi ko ñalawma hanki o ma darto kene tolno e lewru balɗe 50 gam tan wawde fewnidde ko wiyete ko wag mo ganduɗa tigui rigui ko ɗon tilene ɓe jippoto nde tawno koko boni oɗo waktu noon ardiɓe feeri o e laamu ngu nanni hen koppareje jonde kene tolno temedere million fawɗo gam tan wawde fewnidde oɗon waktu nokku ha wawa senade no hanirta ni enete ena wayno kala jahowoɗo waktude hakkude Bara e Banjul ƴettata ko laana walla tartoyɗa nde o yapom mo Farafeñe woni Transgambia yahoɓe hakkude leydi Sénégal e leydi Gambie ena wayno hewɓe joni batti rewode ko Trans mo Gambia wonde to Farafeñe woɓɓeɓe kadi ene ƴetta laaɗe ɗe ɗum ni saabi ɓeɗo tigui rigui lumbinoɓe yimɓe hakkude Bara e Banjul oɗo waktude koɓe weltiɓe no hanirta ni enete saabu ɗum koye waktu traitement mabɓe tigui rigui ɓe goni no hanirta ni enete saabu ɗum ɓe kolliri ligguey oɗo waktu ene dogi no hanirta ni enete saabi ɗum tan ko feeri o uddaki ne tolno e balɗe 50 taw ko ligguey tiɗɗo tigui rigui wone waɗede ɗon gam tan yahoɓe hakkude Bara e Banjuli ha tengti kadi e ummotoɓe leydi Sénégal gam tigui rigui mbawa weltade no hanirta ni enete Koddo men Abouba gam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ɗo e Banjul. Koddo Nene Abouba Capital FM golle ma jooɗi peewi sen ummima to leydi Sénégal sen ummima to leydi Gambie koto leydi Mali paɗena Ibrahima Boubacara Keita woni IBK ko gonnoɗo hoorejo leydi Mali derguitanoɗo gila 2000 gila kay sappo e jeetati lewru août lewru gila sappo e jeetati lewru maydu ndu e oɗo saaha joni noon kanko Ibrahima Boubacar Keita noon oɗo saaha kala o wonno koto Émirats Arabes Unis e safaruji makko taw ko noon ko baɗanoɗo évacué hollirama noon ñalawma alarba hanki o kihiɗe kiiɗo laana ndi o ka juurima e nder Bamako lamorgo leydi ndi tawa kadi ko kanko artirimo kanko e joom suudu makko jano ɗoftudemo to banggue safruji Ibrahima Boubacar Keita noon hollirama tigui o heeɓi toon raha no moƴƴi o semori no moƴƴi noon hono hollirama tan ne wawi de ɗo e balɗe walla ɗo e lebbi ne wawi tigui o rutto toon to Émirats Arabes Unis to docteur makko to wawde ƴewtoyade safruji ɓandu makko kanko Ibrahima Boubacar Keita noon o yara koye duuɓi 90 e duuɓi 5 ko guila 2013 wonno tigui lawol makko garwonigol arde jappere laamu tawa to galle Kuluba o heɓti laamu kadi manda makko ɗiɗam en 2018 ko ñande sappo e jeetati lewru août hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas o wanno démissionné e saaha kay o juukanno tawa kadi ko nder dumbirɗo e saaha mo CNSP derguino laamu makko ha joni ko leydi Mali keɗoɗen Abdoulaye Maïga ko docteur Abdoulaye Maïga ko jagoɗo kalfinaɗo ko fate l' administration territorial e jaccengol laamu e nder leydi Mali o joddima alarba hanki o
audience e ambassadeur leydi France joɗini ambassadeur joɗiniɗo leydi France e nder Bamako biteɗo Joël Mayer sababu ɗon sababu jonde nde noon ko yidde ƴettude peeje kay ngam yidde hesɗitinde e gollodare ɓeydude jokkodiral moƴƴal hakkude leyɗele ɗe ɗiɗi kanko Joël Mayer noon o holliri hen weltare makko mawde no feewi o holliri kadi wonde laamu leydi France ma jokku kay wallidde e gollodade e dow e laamu e gollodade kay e laamu transition kesu ngu maɓe mbaw kadi ɗoftude ma mbaw wallude leydi Mali e mbaadi transition ha lana ka wawa kostude lana transition ka haka wawa kostude hano hannirta ni o holliri kadi e saaha sumgoji tijjaɗi ɗo e lebbi seeɗa lebbi ɗo e lebbi sappo e jeetati ma la leydi France wawa tigui nanude junggo e jiifaji gam yidde wallidde leydi Mali ha sumgoji ɗi ndewa lawol hano hannirta ni ha joni koye on fannu keddoɗen to leydi Mali yak aqali ko mawɗo catal bitegal CNIC wiyetegal groupe de soutien l'islam et l'islam musulman woni tigui ko mawɗo catala ceɓɓitingal o holliri tigui e nder haalande makko wonde kay ɓe dartinta janguji mabɓe e nder leydi Mali o holliri no waɗi erago faade laamu kesngu woni laamu transition so tawi kay eɓe jiiɗi jaam e kisal arta e leydi he so tawi ɓe jiiɗi kamɓe seɓɓitiɓe ɓe nata ɓe dartina janguji mabɓe e nder leydi he la budda ɓe leydi Mali natta gollodirde e leyɗele occidental ha tengti noon e leydi France ɓe kolliri tigui so laamu transition ngu ene yiiɗi jaam arta e leydi he pellodiral tigui e janguji natta ha laaɓa la budda noon ko barkan dadiɓe leydi France ɓe hinde barkan tawateɓe nder leydi Mali jalta leydi ndi ha laaɓa koye gansanga ɓe mbawata dartirde janguji mabɓe o holliri e nder haalande makko noon wonde dendagal dadiɓe leydi France tawateɓe nder leydi he ɓe garani wallude ɓesgu leydi Mali ala ko addiɓe so wona allude e wujjude ngalluji leydi ndi ɓe holliri noon wonde kamɓe seɓɓitiɓe janguji ɗi ɓe mbaɗata e Amérique naɓe wonɓe to Afghanistan yo jaltu leydi Afghanistan ko ndina janguji wonde ɓe mbaɗata e nder leydi Mali beele tigui France naɓe ene jalta ha laaɓa e nder leydi mabɓe taw ko leydi Mali ha joni ko leydi Mali keddoɗen docteur Chougel Kokola Maïga jogi koye mawɓe catala bitegal M5 FP o holliri tigui wonde e oɗo saaha joni waɗi erago faade dendagal ɓesgu malinaɓe kala yoɓe mbattu hakkillaji ɓe ganda ɓe ndento kadi ɓe ganda wonde kay CNSP woni tigui ɓeɗon comité national pour le salut du peuple ko dadiɓe derguinnoɓe laamu Ibrahima Boubacar Keïta wonde kay e oɗo saaha kala ɓe goni koye heblade gam yidde kay gembude mbiri mabɓe sumgoji tijjaɗi ɗo e lebbi sappo e jeetati mo eri noon dendagal malinaɓe kala nde darto pied ferme ɓe mbawa tigui ullude ceenal e gonno miijo herƴinde miijo ngo so ɗum ala gila kelle ko law gila ɓen kay mbawde heblade hano hannirta ni kebla mbiri men beele ɗe mbawa hebde laamu ngu e saaha kay sumgoji tijjaɗi ɗo e lebbi sappo e jeetati ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar so numima to leydi Mali koto Guinée Conakry paden alarba hanki o yimɓe hewɓe ha tengti noon e sagataɓe tokkos ɓe jippima e booli wadde seppoji men e booli Conakry lamorgo leydi ndi ha e yoga e guure mawɗe tawateɗe nder leydi he kala hollirde mette mabɓe kay ko seni e oɗo saaha joni yiiɗi wujjude polgu mabɓe rokkude Ibre Alpha Condé ɓe mbaɗi seppoji noon taw ko seppoji jaam e miijo hollirama tigui laamu ngu wawi rosde mabɓe kuure condi fodde sappo e jeegom neɗɗo wasi hen fittade mum taw ko fellaɓe piyande kuure gongre gonga woni bala réel e wiide kay Sely Dalein Diallo laamu ngu noon holliri wona sappo e jeegom neɗɗo maayi tan ko yimɓe sappo e nder yimɓe sappo ɓe kadi ɓe kolliri hen goto ko policier ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar so numima to leydi Guinée koto Nigéria paɗen seppoji noon ha joni ene jokki e nder Nigéria ha tengti noon e nder Lagos gam yidde noon hollide metti mumen e kala saaha kay ko policier ji mbaɗata tigui taw ko répression ngaji musɗi no fewi e ɓesguji leydi hecci hanki noon talata hecci hanki o hollirama tigui police o hutorima ndolo laagu e nder Lagos nder seppoji ɗiɗi banno toon ɓe nder seppoji ɗiɗi he ɓe mbawi yoɓade fodde sappo e ɗiɗi fittaɗum fedde witede Union africaine e fedde CEDEAO kala holliri metti mumen no fewi e ɗiɗon wargoji ha joni ko leydi Côte d'Ivoire paɗen ko leydi Côte d'Ivoire to wuuro witego Dabou ko wuuro tawetego to hirnague leydi ndi ɗeɗo balɗe ɗiɗi noon jaam ñallani toon juma juulaka toon Allah e seppoji musɗi baɗoji toon seppoji musɗi noon wiɓe gadini Allah ko haɗoɓe leydi ndi deeƴi saabu kay oɗon biteɗo ado woni Amadou Dum woni tigui oɗon biteɗo Alassane Dramani Ouattara e sa kay jaɓana ƴamtude 3e mandat ɓe mbaɗi seppoji gulɗi jaw noon yimɓe hewɓe mbasi hen pittali men hewɓe kadi mbarmi hen otoji kewɗi e galleji nuppama hen hollirama noon yo fodde yimɓe jeeɗiɗo mbasi pittali men
men dina seppoji hollirama non gendarme no dito renfort kewdo no fewi bele jam e kisal en arta hano hanirta ni e nder leydi he senomima to leydi Côte d'Ivoire sen dog calten Afrique ha laba payanto dongre America to dolaci dentudi Amerique non ko nyande tati lewru novembre dartono du ko nyande hen tigi fuddoto woteji taw ko hen wonato nyaloma woteji hoorejo leydi tawa daftodiral ngal loytade hikka nan daftodirta ko Donald Trump hoorejo leydi ndi kanyum daftodirta e Zobaydana ko balde sappo e ɗiɗi tan noon heddi e ɗi noon sumgoji alkamisa hande o noon ko nyaloma mawɗo no fewi wonande kamɓe ɗiɗon mbiruji ɗiɗi kala hakkunde Samba Liba Daro e Samba Libeta ko woni tigi hakkunde Donald Trump e Zobaydane sabu ko hande woni face à face mabbe ɗiɗaɓo kadi hande woni face à face mabbe sakketa taw ko télévisé mone mabbe kala ne yiɗi kay hollirde kañuma fooli keddiɗo oɗo face à face noon ene ɗamina tigi ma wul jaam ma wul jaw haw ɓuura kay face à face ɓennuɗo bannoɗo ɗo sabu kay e on face à face ɓe cuutodirino konngudi musɗi no fewi e ngolɗo lawol noon ɓeɗon taw ko jaydiyankoɓe e yimɓe laamu halfinaɓe ko fati oɗon face à face ɓe ƴetti feere hesere noon nden feere noon ko hollirde kay so tawi kay goto ɗo keddiɗo goto rokkama konngol micro keddiɗo taƴete jomum hayso haali hay goto nanta hande rokkita konngol foof ñin noon ko jamma hande o face à face o waɗata hakkunde Samba Liba Daro e Samba Libetake koto leydi Liban paɗen Sada Hariri ko gonnoɗo hoorejo leydi ndi e oɗo gonnoɗo hoore jagorɗo e leydi ndi ko kanko wanno démissionné ha laaɓi e yaltude kay addade e on poste e oɗo saaha kadi joni o suɓama o wattama hoorejo jagorɗo leydi ndi omono noon ɗamini kay yuɓɓinde e ɗaminide kay e oɗo saaha joni formude gouvernement makko koto Vatican paɗen Papa François ko mawɗo taw kadi kañum addi diine Isayankoɓe windere o suuti noon konngudi kulɓiniɗi no fewi ɗi hay pappa goto meeɗa haalde gila aduna diida faade oɗo saaha joni saabu kay o holliri wonde kay o holliri kanko de o riwtata kadi omo yaadi e dewgal hakkude gorko e gorko walla dewgal hakkude debbo e debbo woni tigui mariage homosexuel o holliri noon ɓen poti ko famanede poti ko wallede o wi noon les personnes homosexuelles ont le droit d'être en famille, ce sont les enfants de Dieu. Ce qu'il faut, c'est une loi d'union civile. Elles ont le droit à être convertes légalement. Ɗum noon ko konngudi oɗon biteɗo Papa François gardiɗo diine Isayankoɓe koto leydi Taïwan paɗen Taïwan noon soodi e do juuɗe Amérique ɓe coodi misilaji kewɗi no fewi alarba hanki o hollirama tiggo 135 missile ɓe coodi ɗina misilaji noon taw koye missile de défense côtière ɗi hinde slam era ko dowlaji dentuɗe Amérique yeeyiɓe misilaji ɗi noon hollirama tigui jaru majji ko 1 milliard taw ko franc 1 milliard haalisa dollar ɓe kolliɗon ɗiɗon misilaji 135 missile ɗi Amérique yeeyiɓe ɗina misilaji missile hen kala e to wawi weddede kala nder Taïwan eɗi mbawi yettade e fiide e kala nokkuɗi ɓe beela e nder leydi Chine musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo wonno ko min tongan noon kabaruji men e ɗemgal Pulaar ɗo e haalirde he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal to ko musidɗo men sehil men Saydou Abouba ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogum jogo on